Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde kuyɗon yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof hawɗo Bouro Saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude oɗo subaka hannde Cheikh Dieng gonnoɗo e PDS woni keptinanoɗo kañum noon holliti caggal landaw o holko saabi ɗum ma en gandu ɗum e nder jayndeli ɗi caggal ɗum omo ganduɗa kanko ni Idrissa Gana Gueye kankone tan e banggal pettugol makko nane duumi e nder jayndeli ɗi e banggue dawrugol ha joni toon to assemblée nationale to goto fo ne fooɗono hoore assemblée nationale ɗum ɗon ne ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe uddita ruɓɓindu jayndeli meɗen ko jayde gendirel no Le Soleil hono subaka foof Le Soleil noon yeehi toon to diwan mo Sédhiou ɗum noon holliti tan ɗo ganduɗa ko kañum woni Sandiniéry ɗum ko toon to diwan mo Sédhiou to woni hollidde holno wayi tan liggorɗe nde e ɗum ɗon foof wadde toon carte postale dañɗo fayida nane nder jayde gendirel Le Soleil ɓe garte guel ɗo cukalel biyeteguel Bassirou Seck dañi tan ko duuɓi sappo e ɗiɗi holliti hoore muɗum e banggal jangde ɓe mbi noon o ummi tan koye bangga e daara ha faye école ɗum noon namdi ɗi e jaabowol foof nane nder jayde nde ɓe garti ha joni tan e ɗum ko ganduɗa ko kañum woni haut conseil des collectivités territoriales ɗum ɗon noon ɓe garti ɓe mbi nduɗon suudu ina namdi fewdidde toon to diwan mo Matam noon ɓe mbi ndiyam ɗam no wayi hewde ni ina addi tampere oɗo saaha ɗum ɗon woni ko woni nder jayde gendire Le Soleil garene jayde las ha joni ari tan e konngudi gardiɗo walla mbiyen tan omo ganduɗa kanko ni khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké kanko noon o wi tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni sukaɓe hewɓe yawde toon to Touba to ene wayno to tiktokeur uji e wonɓe banggal réseaux sociaux ji yoɓe gandu koye mabɓe kono ɓe ganda ɗoɓe kalata koɓe kollita koɓe kalata ɗum ɗon noon saabu ina ƴewtinda duuɓi bennuɗi ɗi kamɓe ɓeɗon sukaɓe eɓe mbaɗino toon ko wayno jeeyaji kollidde walla yettade ɗoɓe potano yettade mataw ko ɗum saabi ngol ɗo lawol tan haali guilay law garen ha joni goɗɗo mo ganduɗa addi konngudi muɗum woni Mbakiyu Faye eko faye banggal leydi kankono addi ko labti hen nane nder jayde las ha joni tan ɓe garti holi poɗɗo wonde gardiɗo gouvernement oɗo e nder leydi meɗen Sénégal mana poɗɗo wonde premier ministre jayde quotidien Le Quotidien ari hakkude Yewwi e Wallu ɗum ɗon noon ɓe mbi tan Yewwi e Wallu oɗo saaha kay ko woni koye mabɓe woni tan wadde assemblée o daña ko foti e groupe parlementaire uji tati ɗiɗon groupe parlementaire uji noon wonta ko Yewwi e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Wallu e tan heddiɓe goni banggal ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni APR ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete nane nder jayde nde kamɓe Benno Bokk Yakar woni tatoɓoɓe ɓe ganduɗa ɓe poti wadde walla poti wadde toon ko fayi tan e goɗɗo groupe parlementaire o ɓe mbi toon to diwan mo Touba noon ndiyam ene jogori ngakkude tonete ɗum ɗon noon wona ko hesɗi to diwan mo Touba garene jayde enquête ha joni ɓe mbi Yewwi Wallu noon to assemblée nationale to ɓe mbi kay ko tan pottital manggal jogori wonde ɗum ɗon ɓe mbi Ahmed Aïdara Cheikh Bara Dolly Mamadou Lamine Thiam Barthélémy Diaz kamɓe fo ɓe jiiɗi wonde goto fo ina yiiɗi wonde gardiɗo assemblée nationale ɗum ɗon noon ɓe mbi e ɗiɗon poste uji kay koko ƴewtete no fewi goɗɗo mo ganduɗa kay ƴewtima gonki muɗum e PDS ha holli ɗum caggal woni Cheikh Dieng garene jayde Vox Populi ɓe mbi Cheikh Dieng holli caggal PDS kono kadi haali holko woni rafi PDS o wi oɗon rafi noon wona hay goto uure nde ɗon wona hay goto sona Karim Wade gonɗo ɓiɗɗo gonnoɗo gardiɗo leydi ɗo e Sénégal woni président Abdoulaye Wade ɓe mbi oɗon noon kanko ɗo joni parti o ko boni hen ko kanko kala no parti o wayi ko kanko tigui addi ɗeɗon caɗele ha joni tan ɓe mbi cité Almadi 2 caɗele ɓe gonnoɗe ɓe gummaki hen kanko oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo noon Mame Koura Diop o wi hoto hay laamu fat mukko ha neɗɗo maayo toon walla jeeya daña toon
nde ɓe puɗɗo arde aɓe gadda toon kecce mabɓe saabu hay goto heɗota koɓe e ɗiɗon konngudi ɓe mbi noon e ɗeɗon diƴƴe ganduɗa yete nane nder leydi ndi ko tolni million ngaji 5 piccal ɗiɗi noon woni ko ganduɗa yete waɗama évacué mana yete ittama ɗo diwanuji wonnoɗi ha ɗiɗon diwanuji woni ko ganduɗa nane jaam oɗo saaha ɓe mbi ko tolni 96 sittuji ɗi ganduɗa yete ittama ko tolni 96 ha joni ɗi ganduɗa yete aɓeni itta ndiyam ɗam toon ɓe mbi yete wonɓe ganduɗa ene tolni 354 galleji ganduɗa kamɓene aɓena mballite e ɗeɗon caɗele ɓe mbi Serigne Cheikh Assou Fall Mbacké kanko noon ko tan miniraɗo walla mawniraɗo Serigne Mountakha Bassirou ɓe mbi noon kanko o rutti tan million ngaji 6 ɗi ganduɗa président Diouf ittino o tottiɓe ɗum e banggal mballude gareni jayde Les Échos ɓe garti eko fayi tan e ambulancier ji ɗi ganduɗa kamɓe dognata ambulance ɗi ɓe mbi saaha koɓe yoɓeteɓe ɓe mbi wonɓe ganduɗa ni ko yimɓe ƴettata nder ene jomnito ɗumen ujunere hakkude Kédougou e tan toon to ganduɗa kañum woni oɗon diwan walla oɗon banggue ɓe mbi heddiɓe ko ƴulɓe heewi nannude e nder ambulance uji ɗiɗon ɓe mbi procureur oɗo saaha kay darima gam wiide tan yooɓe laɓɓin ko faye plainte paadoye SN HLM e galleji ɗi ganduɗa ite yeeyama e ko way noon ɓe mbi oɗon plainte noon koko ganduɗa oɗo saaha nana faaɗe garene jayde L'Observateur ari tan e konngudi ganduɗa ete sutama oɗo kay boɗannoɓe arnaque hewnoɓe noddude banggal téléphone uji wiide a heeɓi naggam walla tottumin code ma walla ko way noon ɓeɗon noon woni hen ɓe ganda naggama toon to Karang ɓe mbi pistolet ji ɓe tawi e mabɓe e goɗɗum ko ganda fo tawama e mabɓe eko ganda ɓe keeɓino wadde ɗum détourné ene tolne 80 million ngaji ɓe mbi noon oɗo saaha yete aɓene juuɗe lawol ɓe mbi to AIBD ha joni kay ene ƴewtida caɗele nani toon kono ɗeɗon caɗele ko tan ñamale tolnide milliard uji ɗiɗi ɗi ganduɗa yete koye caɗele moɓe jeeya ha joni kay ɓe gaari yette ɓe mbi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal prix ji ɗi gasani ɓeydude saabu ine faada yummon galleji ene baban galleji en yo pat kadi prix ji ɗi ɓeyda ɗum koye jayde L'Observateur garene jayde Libération are guel ɗo cukalel dañguel duuɓi 17 biɗo tan ko bamum wondanno e muɗum guel ɗon cukalel noon oɗon viol dañde konko bammakko noon ɓe mbiyade ko El Badji kanko mo dañi duuɓi 50 mataw tan ko consultant ingénierie mo wuura noon toon to diwan mo France mataw tan guel ɗo cukalel wi so artino ɗo yete amo hewno wondude e muɗum ɗum ɗon noon kanko cukalel nguel o ƴetti ko faye audio ji ganduɗa o totti ɗum banggal daɗiɓe hollidde tan bammakko ne wiyannomo yo yaafo ɗum saabu teyani ko woniri ko te so renaki koko jogori wartade nguel ɗon cukalel noon kanko babo ndew haali o wi tan ko tani ko woni caggal makko ene ŋeño noppi makko ina haalda makko ganduɗa yete woɗani ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa yete kanko babo addi ɗum e ɗeɗo baɗe bonɗe ɗe ganduɗa fawama e dow makko kanko noon nde ummi France o arti ɗo e nder leydi ndi ko nden lawol fawe makko junggo ɗo joni amone juuɗe daɗiɓe garene stade coftal ɓalli uddata damal ɓe mbi Idrissa Gana Gueye oɗo saaha kay holliti kay kañumne darde muɗum ɓe mbi kay so tawi amo o joguino jakende makko iwi saabu komo ganduɗa yete ɓoyata seeɗa mawo daña match hakkude makko e Liverpool ɗum noon woni tan ɗo ganduɗa yete woni kanko Idrissa Gana Gueye o fayi toon woni tan club kesso mo fayi walla mo woni lawol faade ɓe mbi wonɓe caɗele oɗo saaha ko Paris Saint-Germain kañumne nani tan e menace uji ɗi Marseille saabu Marseille e tan las kañum e Lens kamɓene aɓena darti tan huccidde ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wonɓe toon to diwan mo Paris Saint-Germain ne jeeya hen Mbappé Messi e wondiɓe muɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV ɗum uddi hello ngoɗo en batta sono artude joni joni uddidde tan hello wonko
nan ɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon en batta sono arde konngudi mo ganduɗa kanko woni halifa général des mouride ko ganduɗa ete o suuti ɗum fanude ɗum toon tan e diwan mo Touba joni joni en kaali ɗum ne woni jayndeli ɗi woni yete wiide tan sukaɓe rentindeɓe soɓe gaari toon to diwan mo Touba to yooɓe ndento wone baɗe saabu ina anda kitale ɓennude ɗe yete ƴewtidanoma sukaɓe ganduɗa ngabbino hay dow sorol to wadde ɗum filme darade filmude ko ganduɗa yete ɓe dokkani hay goto yo filmu ɗum walla yo ƴettu ɗum walla ɓe daro toon e musique aji mabɓe ɓe gona e amde walla ko way noon ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa saabi o wi kamɓe heɗɓe banggue réseaux sociaux ji ɗi e kamɓe heɗɓe ɗo ganduɗa ko kamɓe woni surtout TikTok yoɓe gandu soɓe gaari noɓe mbatta e ɗoɓe daroto e noɓe mbaɗirta saabu ko nodda ko koye banggue diine ɓe noddiri ɗum koye banggue l'islam kono so tawi fijirde nde yiiɗen annede hen wonat ko ganduɗa ete ɓurtat ɓe paadani ɗum hen te ɓe jiiɗa ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa mataw ina sikka tan ma sukaɓe nanir ɗum no haalirani goɗɗum ɗum woni escroquerie mafia waɗoɓe wonɓe ganduɗa ete nodda bandiraɓe meɗen sisiɓe joɓjoɓe saabu ne anda tawde koɓe yiɗɓe kalis neɗɗo wima ka gañiɗo naggam joni il faut nelda naggam nde puɗɗa hebde ko gañiɗa ko wima ko frigo gañiɗa walla wima ko télé gañiɗa walla ko way noon wima ete joni a neldat ujunnaje sappo beele ma waw hebde oɗon frigo walla neldat ujunnaje nogas beele ma jaafa ɗon beele ma waw hebde e ɗiɗon bagages uji wona ko ganduɗa ete an jowani ala ɗo nannuɗa indema ala ɗo jaltinɗa mbiɗa gañima wadde ɗum ɗon neɗɗo ina foti jertade so addanama ɗiɗon konngudi walla neɗɗo nodduma wima komi nelduɗoma naggam komi puujiɗo walla komi jumɗo e chiffre aji ɗi neldumi ɗum e téléphone ma joni noon jinnomi ko duttami ɗum e numéro mo noddirtumami o a ƴewtaki téléphone ma kadi ƴetta koppareje ɗe ɗon neldita ɗum taw ko kalis ma nelduɗa ɗum walla neɗɗo nodduma wima ka keɓɗo naggame kalis ɓe nelduma message ele ka keɓɗo kalis tawa haydara heɓani ɓe mbima joni noon kalis oɗon pour mbaɗa ɗum placé toute amen code ma a ƴetta code ma totta ɗum ɗum noon que ce soit banggal Wave banggal Orange Money banggal goɗɗo e goɗɗo ɗum ɗoji de ganduɗa ete nanɗo réseau ji transfert d' argent ɗi ganduɗa nanɗo yimɓeɓe ni heewi puntede e ngal ɗon banggal kono code koko ganduɗa koko waɗi secret hoto neɗɗo tottu ɗum pour haydara ko wawi wonde foof neɗɗo nodduma téléphone namnoma code salo neɗɗo nodduma téléphone wima facture ma ɗum facture ma téléphone a yoɓani ɗum taw wima facture ma internet a yoɓani ɗum taw joni il faut nelda il faut mbaɗani haade coupede wi ɗum yo coupé ƴetta paade ma ɓornoɗa jaaha to jahannoɗa to walla ƴetta téléphone ma par ce que joni foof rewata koye téléphone ƴetta téléphone ma nodda ƴeewa facture ma ɗo tolni walla ƴeewa noddanɗoma il faut yimɓeɓe ngal ɗon banggal ɓe hakkillaji mabɓe uddito nden to kadi surtout hewɓe noddude ina mbima allo yaltin sadak naggam yaltin sadak naggam yaltin sadak naggam mbiyowo nono seɓoranima wadde yimɓeɓe yo gartir hakkillaji mumen garɗon banggal ƴetta sadakuji mbaɗa wima mi yiyanima naggam walla numéro ma komi koyɗuɗo ɗum walla numéro ma ni walla numéro ma ni ɗum ɗon foof yo yimɓeɓe jertoto yo yimɓeɓe jertoto ganda ko wona Allah fo ko mere yo Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyen ko ɓayawo Pindi TV banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Mansour Sow Waliyas Thiat ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi